kede bandiraɓe mbaɗam kedodiren mi salmini joom wuro ngo kedodiren bandiraɓe mi salmini ceerno wuro ngo ceerno Bocar bandiraɓe kedodiren fof mi yetti Farba hono Yaya président Abdourahmane minen dawlinoɓe gaay min jetti Yaya no feewi min jetti mawni amin Djiby Ba min mbiɓe mention spécial bandiraɓe diwan Matam jinmi haaldude e mon ko toɓɓe tati e nder oɗo société ko adi fof ko haalande on holko société o gollata nde tawno société o ko société keɗe société nationale so waɗama fodde lebbi poɗɗi ndani yimɓe ene jaaha e diwanuji kala ina kaala pour yimɓe paama so yimɓe dañi fartange poɗɗo no président société o arda e mawɗo wuro juuromo ceerno wuro arda e autorité ji wuro jomen wuro ngon ene poti heɓade naata e nder société he keɗe sukoy neɗɗo yiɗi keɗo ɗum ɗeɗo toɓɓe tati société men biyeten o société SAS suudu men société par action simplifiée ko gollata koye gueɗe 5 ha 7 ko adi fof société o gollata koye gaynaka e mbadi jañde foti ko gaynaka ndillo walla ko gaynaka moderne mais société o gollata koye gaynaka e sens large mbadi mum jañde ko secteur agricole ndema société o ene golla hen awa société men ene golla hen e fitiram gollago société o ene golla hen calɗi ɗiɗi keddi ɗi ko sallu commerce société men ene jogori gollude hen sallu sakkitindo ndu ko sallu institut financiére woni banque wadde ɗe gueɗe jeegom société o ene gollo hen mais pourquoi société o waɗa créé hembo golla e ɗeɗo gueɗe jeegom président Abdourahmane faami e nder aduna o hande basal ene ɓuuri mawnu e duuɗe Afrique nde surtout leyɗele Afrique banggue hirnani finde mum hande o sen ƴeewi e leydi men phénoméne ɓurɗo o jaalade hande woni sukaɓe men nani ƴetti laaɗe tan eɓe naata e geefuji eɓe maaya e ladde ɓe hen nana jaara koyɗe hay goto anda ɗo ɓe teeroyta ɓe hen nana jiilo golle dañani ɗum waɗi noon o faami ala e sago wadde ɓiɓɓe leydi ndi mbaɗa créé société ji beele ma ɓiɓɓe leydi ndi dañi golle ɓe mbawa gollade hen wadde bandiraɓe diwan Matam heɗotoɓe panel Matam min deppani audioji kewɗi ɗo président suudu men SAS wiyata diwan foof ene foti yiilanede champion ngaji in champion ngaji noon ko ɗum heblude sukaɓe wonɓe e kala diwan ha ɓe mbawa gollude ɓe totte gollal ɓe golla gollal ngal c'est cohérence e que président de la république leydi men lelni ko woni plan Sénégal émergent horeje leydi Sénégal hono Macky Sall omo jogui tugnorgal golle biyetegal plan Sénégal émergent e nder plan Sénégal émergent yiilade golle sukaɓe nan nder kono président Abdourahmane faami sukaɓe mbawa dañde golle ɓe ngala métier ɓe ngala hay qualification goto o wi noon wadde fawade ne leydi men siforini ko wiyete ko 6 zone agroécologie leydi Sénégal ala e sago sukaɓe kala hen nokku keble ɓe mbawa gollude e diwanuji e jeeyaɓe soɓe keblama noon ɓe mballe ɓe daña financement ji ɓe liggo ko ɗum hooreje leydi ndi yiɗi ko ɗum société o yiɗi ko ɗum woni programme plan Sénégal émergent sa waɗi ɗum articulé e société men biyeteɗo e société SAS suudu men ɗum waɗi noon bandiraɓe wiya kaɓɓol bali yaltata koye bali ɗum sen jiiɗi ɗum waɗ ala e sago goto e men fof wona actionnaire société ene wonno mais wona société par action simplifiée société par action simplifiée ko ha goto fof wawa hen jeeyede par ce que omo wawno waɗ créé société mum kam e bourgeois ji goɗɗi joomen jawɗele soɓe kantini ɓe mbaɗa hen koɓe beela kono o wi o tellitinat ɗum less hawra e ko Sénégal waɗata ko woni décentralisation ɗum ƴette less fa dow yimɓe ɓe joomen doole ɓe e famɗuɓe doole ɓe mbawa gollodade ɗum noon o wi sen jiiɗi ɗum en coodat action ngaji codgol action ngaji ngol
min mbaɗi heen yilluuji keewɗi e ndeer diwan Matam surtout min e sehlam ceerno hono ceerno Hamad Sammouji te min mbaɗi ɗum ɗo e ndeer diwan Matam waktu kaamneɗ woni waktu corona kono hemin jetta Allah Matam naaɓe cuuɗi action ŋaji no feewi kono paamon noon coodgol action ŋaji ngol jooni ngol daro yimɓe mbawa continue tan hene ngara ñande fof hene mbiya yimɓe ngare jeeyeɗe e société he ɗum waɗi e nder hakkude ɗo e lewru novembre nduɗo maayi min mbaɗi déposé planification gooto e yeeso président commune aji gonɗi ɗe e nder diwan Matam fof commune fof yette kala jeɗɗo sodde action sooda ɗum waɗi noon Yaya wi hannde so yimɓe ngari ɗo kala jogorɗo sodde action arɓe ɗo hannde ɓe ngarat ɓe mbaɗa symbolisé ɓe cooda action e yeeso président heddeɓe ɓe mbaɗa télé ɓe mbiya mamin cood ñalade nanngam heddi ko mamin ngartu hakkude ɗo lewrumaji commune par commune yiɗɓe jeeyeede ɓe heen ɗum waɗi noon banndiraaɓe ɗon tolniɗen neɗɗo noon so yiɗi jeeyeede heen action o ko ujunnaje nogas woni 100 000 francs ene waawi sattir neɗɗo o ɗum taki ɗum waɗa simplifié neɗɗo ene waawi soodde en tant que personne physique mais ene waawi soodde en tant que personne morale woni sa wawa sood an goɗɗo ɗon ndendina ha daña ujunnaje nogas cooda action te kadi min jiɗe ko joomen jawɗele hono ɓe Yaya limti ɓeɗo joni yoɓe mbaɗa wanino Abdourahmane waɗi ɓe cooda action ŋaji min hooram en tant que coordinateur Matam meɗa yiɗi diwan Matam yoɓe ɓuur won actionnaire uji e nder oɗo men a jarama min merci beaucoup